en garti e deftere cheikhuna alhaju mouhammadou bne saidin radiyallahu taala anhu deftere makko ɗo sifoto gurdam ceerno makko seyyidil haji ali radiyallahu taala anhuma deftere ndo inniri hijratu suadai wa rihlatu shuhadai gonɗen koye hello capanɗe jeegom e jeeɗiɗi ƴeew hello capanɗe jeegom e jeeɗiɗi ɗo o haalata ko wa'du cheikh ilhaji ali radiyallahu anhu andi hanki ceerno haaldima damal ponnogal arde ha timma o wi ngal damal mi haalata ɗum damal nga woni vision alhaji ali o wi yiyande makko ƴeftore jamdi watta ɗum kanŋe ƴefta hayre watta ɗum gal o wi to mi junnata ko toon sabi mi alana ɗum gandal o raɓɓiɗini ɗon ɗo noon omo naata e waaju o waaju seydil haji ali ceerno wi wa amma wa'duhu alladi yulinu suhur wa yashfi sudur wa yuhyi alqubur fa innahu radiyallahu anhu yanhu fi dhalika manha ahli التحقيق ويهذب العبارة تقريبا للأذهان ويستدل في ذلك بالآيات والأحاديث وكلام الحكماء ويستشهد بذكر ما وقع على من تعدوا الحدود ودعوا على أنفسهم بالويل والصبور من لغات الأمم الماضين وبغاة هذه الأمة الله أكبر وأما وعظه ستويك واجو سيد الحاج علي الذي أون واجو مبين مامي يلين الصخور ويشفي الصدور ويحيي القبور واجو مكو نونو وكاجو هاير ايورد وند مولا أدى هاي كنيوم نانا واجو الحاج علي هاير ندي نو ندي داخ ndo jofoto kono haayimo kanko ceerno holno neɗɗo nanirta haala alhaji ali wasa naftorade wasa wonde julɗo pewɗo wasa wonde sunniyanke oɗo waajo hay haare e yorde wonde muula udda so nani tan hecciɗat waaju makko cellinowo ɓerɗe o waaju makko guurtinowo qabriji waaju makko guurtinowo mayɓe hay so mayɗo nani waaju o wurtat goɗɗo noon heɗo wasa nande wasa naftorade ɗum no haawi ceerno wi fa innahu alhaji ali radiyallahu anhu yanhu omo faandito fi zalika e waaju he o faanditto man ha ko faanditorde littahqiqi yimɓe kagoɗingol yimɓe hagoyimɓe yenanaɓe allah yettiɓe allah saɗa heɗo waaju makko ɗum o faanditto e waaju he ko e ngol lawol o rewata ko waajuji ahlullahi en wona waajuji huya en ko waajuji ahli tahqiq wa yuhazzibu al-ibarata ceerno wi kadi o senna facciro ha facciro ngo seno hango laaɓa hango laabe o laɓɓina o siwta ɗum fo noon taqriban ko ɓadinde lil azhani haqqillaji ha haaldateɓe ɓe haqqillaji maɓɓe mbawa famde ko haalata so waajima jiya wayastadillu o dallinoro fi dhalika e waajuji he bil ayati ko haali fof o addan ɗum aya qur'ana o ɓe ko ni allah wi o dallinoro wal ahadith e hadiseje nelaɗo sallllahu alih w sallam o fowa hen hadis o dallinoroba kalamil hokama'i e haala haralleɓe fashinteɓe anduɓe e nder waaju makko o wiya allah wi ni o adda hen aya qur'ana o adda hen hadis o adda hen haalaji anduɓe wa yastashhidu o seettinira wonanamo seede woni o seettinira bi zicri jangtade ma waqa ko yanno ala man taaddaw al hududa yawtunoɓe keeri e nder waaju makko o wadda hen seedam faagal wi ay kaari en nde mbajano cali nde jawtuno keerol ko bone mawɗo yanno e maɓɓe naggam e naggam o heftinoɓe
fo o haala ɗum yawtunoɓe keeri caggal ɗum wa da'aw ala anfusihim bil wayli wassubur ɓe noddi e koye maɓɓe ɓe mbi peeje maɓɓe boni ɓe kalkima te ɓe ndentinanoma ɓe cali ɓe jawti keerol nde ɓe jawti keerol boni yani e maɓɓe ɓe noddi e koye maɓɓe waylu waylu e mbi peeje maɓɓe boni wassubur ɓe noddi e koye maɓɓe halkare wonde ɓe mborama ay ɗum ɗo somo waajo fof omo haalanno gandon koye ko kalnanmi on ɗo ko somo mbawi ndento ɗon ay ɓeya ɓe ndentinanno cali nodduno ko peeje mumen boni nodduno ko mborama ɗum noon ndentoɗe gila mon noddude gonɗon noddama ɓen noon yawtunoɓe keeri woni min ɗurati majjuɓe yawtunoɓe keeri al umami leƴƴi ɓennunoɗi almadina woni wuliɓe wa burati e bewɓe hadihi l ummati ngol ɗo leñol fof alhaji ali sifanoɓe ceerno wi wayu ɗabbibul quluba o safrira ɓerɗe kanko alhaji ali ɓerɗe ɗe omo safra ɗe holko safrirta ɗe bi zikri ko jangtade adwa e ha rafiji majje o safrirta ɓerɗe ɗe ko haalde rafi ñabbuli ɓerɗe ɓe mbimo ceerno holko woni rafi ɓernde o wi min kibrin wa ujbin wa riya'in wa sum'atin wa ru'yati fadlin alal ghayr ɗum woni rafi ɓernde ɗi rafiji noon ko ɗi alhaji ali safranno rafi ɓernde ko mawnikinare e hawtade hawtade woni tinde hoore mum yiide kañum ɓuri fof wona mbi wonde juulɗo wata hawta ko dañi ko Allah waɗanma e moƴƴere wata hawtude yettir ɗum Allah kono wooro cikkama taw ɓuri yimɓe fof walla hankkadi a yettima kattude juulɗo hawtata ko dañi juulɗo kadi hawtata ko haaltata ko waɗi e moƴƴere taade kay ko kaltugol hawtade e mawnikinare tawada jettugol Allah ɗum woni rafi ɓernde mawnikinare e hawtare wariya in e yeengo woni wadde ha yiye riya woni hollirde ko gollata ko ha yiye kala ko moɗa ko ha yiye ɗum woni yeengo wa sum'atin e nannanti ɗum fof ko rafi ɓernde nannanti kala ko nanɗa nantoye no nantirte e ma ni kadi wona no woodi ko e dow sifa bonnugol wa ru'yati fadlin alal ghayri e yiitade ɓural e dow tana yiidemo kanko ɓuri kaari en fof ko sifaji mawnikinare min kaari en mi joddata koye maɓɓe min kaari en mi haaldata e maɓɓe walla jooma hay son salminma a salmitta ko ɗum salminani tedduɗo aɗa yiya wonde o ko an ɓuri ɗum te goɗɗo o salminima beltoɗa o gano salmin han ɓawdina yeeso kolla ko an ɓuri ɗum ay ru'yatul fadli alal ghayri ɗin ɗon rafiji ɓerɗe o wi fof alhaji ali ne safra ɗum ceerno wi wa yubayyinu ma yatarattabu ala kullin min almasa'ib wa yubayyinu o feññina kala gotel e ɗiɗo ko jogori jibinde e musibbaji o wiya mawnikinare ko naggam jibinta hawtare ko naggam jibinta yeengo ko naggam o jibinta nannanti yiide ɓural e dow tana gueɗel hen fof o haala e nder wajuji makkude wona o haalniɓe ɗum woni rafi ɓernde ceerno wi so o gayni on saaha wa yuallimu o andina kayfiyata dawa'iha safara mum ɗum ɗo woni rafi ɓernde joni noon yo haal saade o andi haali rafi o yo haal safara o ceerno wi o jangguina kayfiyata alhaali dawa'iha safara rafiji ɗi ɗum woni rafiji ɓerɗe ko ɗum ɗo noon woni safara o haala safara o mbayonni ceerno wi wa yuri fode ko waaju alhaji ali o ceerno haalante tawno omo jooɗoto omo taweteno waajuji ɗi kadi kanko ceerno mo haalanno wi kanko o meeɗa jooɗade yeeso alhaji ali becce o jooɗoto noon ko sawndu ɓuri heewde ko baŋnge ñaamo o huccita e on noon o jooɗortono somo jooɗo sara seydi alhaji ali wa yuri o holla wona o nannade e nder waaju he o holla yimɓe ɓe haa pawe jite mumen mawaɗina nokkuuji al akhirati l akhara waaju makko Allah e mum laabde o haala haa elle a fawi hen gite makko wa mawaqifa haa e daaƴirɗe mum laakhara e daaƴirɗe palsuuji daaƴeteeɗi ɗo yimɓe daroto haa kasbeeɗo o holla yimɓe haa fawi hen gite mumen anndi wonno haala laaɓirta e ma tan mbayata ko naɗi e ɗum ni ceerno ko yuri o holla men hamin jiya wa yazkuru fi dhalika umuran ceerno wi o haala heen noon alhaaliji
ko sifo laakhara daajirde mum o haala hen ko heewi ceerno wi la yamna'uka al itla'u ala al kutubi min an tahtaja ilayha la yamna'u haɗatama al itla'u ala al kutubi ƴellitade e defte wonde ka moɗɗo mu dawwal a jangi fannuji sappo e ɗiɗɗi fof ɗo jon ceerno ko hoore mum haala ceerno defte fof jangguirimi e defte fof ƴellitadema e defte fof moddema mu dawwal haɗatama min an tahtaja ilayha forcé a hatojinat e wajuji Allah jeeyaɗi ɗi ƴeew ceerno e gandal mum o wi forcé de a jogoto haaju e ɗiɗo wajuji a naftortoɗi te noon taw ala deftere nde a anda ala deftere nde a janggani kono a jogoto hen haaju a anda ɗo ko haalata ɗo ko an tigui o haaldata na waɗi importance e maɗa ceerno wi wa yusridu ma zalika ƴeew ko haalata ñalawma darga ko e daaƴirɗe mum te ko o hollat men de o rewodira heen min ahwalil barzakh hay barzakh gurdam ɗam toon no wayi andi barzakh ko gurdam lombiɗam hakkude aduna e lahara andi enen ko aduna gonɗen ummital suwata o mayɓe ɓe to ɓe goni toon ɗum wiyete barzakh hay barzakh o haalata gurdam aduna o kam en gandi no gurduɗen ga wonɓe barzakh ɓe holno ɓe gurdi o hay ɗum alhaji andire sifantonoɓe o haɗani ɗon de wa ahwali e kulhuli alquburi qabriji kulhuli gonɗi e nder qabri neɗɗo so ubbama e qabri mum fo o haala ma yukhriju kulla man sami'ahu bi uzni istifadati min al mukhalafati wal fujur ma yukhriju ko omo yaltinira kanko alhaji ali kulla man sami'ahu kala kettoriɗo ɗum taw hettori bi usni ko nofuru al istifadati naftorade taade han joomum heɗori ko naftorade jiya o yaltina joomum min al mukhalafati e lundade taw joomum ko lundinoɗo de arta e jabde wal fujuri o yaltina joomum e fajiragal taw joomum ko fajiri wonno woppa haala wa yahki o yaakiyo wona o haali darga daaƴirɗe mum o haali barzakh o yaakiyo habara siraɗi laawol siraɗi ngol jangguetan ngol o yaakiyo o haalna men laawol siraɗi no ngol wayi wannirani jayli ɗi wa darakati ha wona en tafsir ɗum joni appartement ji mum jeeɗiɗi appartement fof o haalna men huɗamatu ko ni jahimu ko ni sagaru ko ni hawiyatu ko ni wa harri ha nguleki ki degré nguleki ki fof o haala wa natni ha luuɓe ngol jeygol jahannama luuɓe ngol mum fof o haala wa agaribi ha jahe ɗe jahe gonɗo toon wa hayyati ha e bolle gonɗo toon wa sharabi ahliha yimɓe jeygol ko jarata e jangi ɗum joni joni tafsir he wona fof o haala na anda ɓe jarata ko ƴiƴƴiri ceerno wi kullu hadha yu'abbiru bihi te ɗum ɗo fof de en jangi ɗum e defte he wona o wi kono ko haalata ko somo haala cikkata ka meeɗa rewde e deftere ma o haala ɗum ni no wawi janggin ɗum hannde e nder darsu he jeygol kay en janngii ɗum e defte he siraaɗi kay en janngii ɗum ha nguleeki jeygol njarameeje yimɓe jeygol fof en janngii ɗum o kono no haalirta ni a tawat wonaa no janngirɗaa e defte he ɓeydoo fammindema eno janngirnoɗaa ni ceerno wi kullu hada denndaangal ɗum ɗo yu'abbiru bihi alhaji ali faccirta ala agrabi ma yakunu no ɓurata ɓadoraade lil afhami no ɓurata ɓadoraade fahamuji yimɓe ko noon e yaltinirte ɗemngal makko anndi won annduɓe taw joomum ko ganndo kono taw waawa haala eltanaaka konngol omo anndi kanko mo faami nder hoore makko kono pour o yaltina o fammina heddiɓe taw o tampira o waawata alhaji ali noon ko ganndo kadi omo waawi famminde ɗum ko ceerno haalata ɗo ala agarbi ma yakunu lil afhami no ina ɓadoro fahamuji yimɓe noon o haaldata ay bi darbil amsanil aadiyati watta heen tindi men aadiyankoji no ngaaduruɗen ni so haali haala tan no ƴeewa tindol jaadugol hoɗe tindi pulaar mbele neɗɗo o ɓeydoo faamde e misal tan ɗe keewi wiide jubbol so lamminiima subaka pinɗaa fof wuji heen nebam ɗum won ko tindiɗi teddirma ko qur'ana teddirɗa toppito qur'ana o teddirɗa ko tijjaniya toppito ɗum de nanngu heen haa tiiɗa hono ɗin ɗon misaluuji tan o addana ɓe ɗum pour ɓe ɓura yawde faamde wa zicra e jangtaade
الأجرام المعلومات صفاجي غندادي الدنيوية صفاجي مباديجي دي غندودن أدنى وحالا wana ko ni eni ay ni eni e aduna he wana ko ni mbaadum ko ni gurduden wa tashbihiha enandi dinde dum bil ajramil majhulati ay diga ko ma'lumati ga aduna ga tan ga gonden o nandi dinde dum e sifaji majjadi al ukhrawiyya o ya sikki ala neddo kala no wurde aduna kala no gurduda ko non mayrata neddo ƴewno wurde no wurdi fo ko non o mayrata sa wuri kajum yimbe maya keba yimbe keba dusobe sa wuri ko an tan goto telti maya ka goto neddo kala no wurdi ko non o mayra so wuri ko ka resire so wuri ko teddudo so wuri ko pewdo so wuri ko nundudo ko non tan o mayra so wuri kadi sifa goddo kadi ko non to o wi gede aduna de ganduden de o yi ayno waygani wara ko humbuma to ko non woyata kala neɗɗo no wayi ga ko no ɓoyata janngo ceerno wi hatta yahsula li kulli aqilin ha gasana kala kaqqilɗo mi wiyani mo haqqilani de ceerno wi kala kaqqilɗo gasana mo al istifadatu naftorade waaju o kaqqilɗo o naftoro ceerno wi goram jiya noon alhaji ali wayata abu fi zalika o tampa hen somo waajo nden no yiɗi yimɓe fof ko yo paam yo nan kadi yoɓe mbano wayni ceerno wayata abu fi zalika somo waajo o tampa hen jiddan sanne kadi wala yasamo o saftata o hasata wiide mi tampi mi waajinoma hanki wata mi waajo hande ko hen tan hoɗi ko hen tan hoɗi ay ɗum ɗo so goɗɗo heɗima no haale wonande enen anduɓe ɓe cikketen mataw kalete ɗo ko ceerno mawɗo haalete sabi woni sifa ceerno mawɗo ceerno mawɗo ko hoore mum tan siforoɗo wona eɗen keɗo banda ceerno ñande fo waaju ceerno en jiino tampiri hen te o hastata ñande fof e batu ñande fof e batuji o wi alhaji ali ko noon wayata abou fi zalik jiddan ɗum no tampa hen kadi wala yasamu o saftata o haɓata o hastata ceerno wi wayu karriru o firlira takrira pirlingol arrahibi derɗuɗo ɗum no o rewa o refto ɗum fof ko ha yimɓe paama nana jaɓa andi hay jangguinoɓe won waaɓe noon won e jangguinoɓe so kaali keɓe han ɓenni jeehi won e jangguinoɓe noon kañum ko ma ndewa defto noon ko ɓenne mbawiri ko noon tan ma ndewa defto alhaji ali sono waajoto no o waɗat répété o rewa o refto beele yimɓeɓe paama ɓe ɗiggina naata e haqqillaji maɓɓe ceerno wayi karriro o firlira kala konngol o ƴefti o ɗeɓat ha gaynude konngol o rewa e maggol o rewa o refto takrira pirlingol arrahibi derɗuɗo fin nafi e naftude jeeyaɓe ɓe o wi o tampa hen noon ceerno wi fa jasahullahu yo allah yoɓ alhaji ali anil muslimina yo allah yoɓanmo julɓe sabi o nafi julɓe yo allah yoɓanmo julɓe allah yoɓamo ahsanal jasai ko ɓuri moƴƴude e jobdi ceerno wi wa yuhaziru alhaji ali na rentiranno omo rentinanno minal irtidadi jartodingol fil aqwali wal af'ali e nder waajuji he o rentina yimɓe neɗɗo yo rento jartodinde to konngol e to golle ɗum waɗi kanko ko soobe tan alhaji ali kanko soobe tan no mbinde ñande ni kanko hay cakaneji en yanoji kewɗi o jaɓatano neɗɗo fof koye won neɗɗo soobe kala ko neɗɗo no haala yo haal tan taw ko goonga taw ko soobe e muɗum omo rentinanno almuɓe ɓe yoɓe ndento jartodinde to konnguɗi e to golle wa yajtahidu o tinno kanko alhaji ali fi ta'yini e toɗɗade kulli mujibin li zalika kala ko sabobinta jartodingol o tinno ha o haala o wi ay naggam no wona sababu neɗɗo jartodina ay naggam o no wona sababu neɗɗo jartodina naggam o no wona sababu jartodina to konngol sa haalingol konngol naggam o no wona sababu jartodina to golle sa gollingal gollal fo o rentina fi ta'yin toɗɗade kulli mujibin kala ko sabobinta li zalika e jartodingol o haala ha o toɗɗo o wiya ko naggam o wonata sababu o waya ɓuuɗo o wiya kullu qawlin aw fi'lin
o wiya kala konngol walla gollal dalla bi zahiri haalihi e peeñji alhaali mum no tindini ala ajzil haaliqi e ronkere tagɗo o kala konngol ngol neɗɗo haali taw konngol ngol e peeñji mum no tindini wonde ko kalɗa ko ko Allah waawa Allah no ronki ande ɗen keewi fijirde ko way noon ɗen keewi fijirde ko way noon Allah waawi tan kay ko jaabade ko boni kono noddama ɗo Allah hokkam cellal Allah hokkam ngalu o nortako jeeya e pijirɗe ɗin konnguli waaji goɗɗo nodduno Allah hokkam ngalu Allah hokkam ngalu Allah hokkam ngalu Allah notakimo o jooɗi e lesɗe kewi jonde Allah waram tancat tan ummi tan o dogi o wiya ɗum kay Allah ɗo yawri ɗum ɗum bawɗo hay ɗi konnguli ɗi fof kanko jaɓata wiyta ko so neɗɗo haali ɗum tan jartodi ni jaɓata ɗum ko faate Allah o jaɓata no almudo makko fijira ɗum kala ko tindini ala ajzil haaliqi ronkere tagɗo aw walla ihtiyajihi kato jingol Allah kala konngol ngol neɗɗo haali walla gollal taw tindinma taw Allah no harjini o wi faridatun ko jartodingol faridatun ɗum ko jartodingol e mbimo aha o wi ɗum ne walaw lam yashabi niyata o wi hayso wondani anniya hayso joomum anniyaki jartodingol haada tan omo fijira ɗin ko nguɗe mo haala ɗi walla omo golla ɗen golle ko jartodingol neɗɗo koyo laab tan laɓɓina haade mbiɗa ka juulɗo hakkude ma e Allah koyo laab tan holo ko pijirta toon aɗa fijira hakkude ma e Allah to golle e to konngol ko jartodingol tan haysa anniyaki o addi misal o wi ka tasrifil asma'i ko wayno firlidde inɗe almudafati ila llahi inɗe laafaɗe e Allah ɗe ƴew hay ɗum eɗen koɗi hen jamma e ñalawma inɗe laafaɗe e Allah ɗe tan jomum firlita taw o firlitiri ɗum ko ihanatan lil abdi joni wona Allah o faani hoynude de ala ko maccuɗo Allah o yiɗi hoynude kono hay ɗum alhaji aɗa wi ko jartodingol nde wonno ɗum no waɗa sababu bonande mawde firlidde inɗe laafaɗe e Allah ɗe taw o faani hen ko hoynude maccuɗo Allah o wona Allah de ko maccuɗo Allah o waddamma misal ay ka abdil karimi ay inde laafama e Allah abdil karimi mbiɗa ko maccuɗo Allah kaare sire o abdil quddus mbiɗa ko maccuɗo Allah ceniɗo o abdul jabbar mbiɗa ko oɗo ko maccuɗo Allah bawnowo o abdul haqqi mbiɗa ko maccuɗo Allah gonɗuɗo o andi eɗen jogui wiyeteɓe noon abdul karimi no woodi abdul quddus no woodi abdul jabbar no woodi abdul haqqi no woodi abdoullahi no woodi joni noon an cansa abdul karim guitta karimi o abdul quddus guitta quddusi o abdul jabbar guitta jabbari o abdul haqqi guitta haqqi o walla abdoullahi guitta allahu o mbatta ɗon hunde wonde taw an fandare ma ko ihana tan lil abdi ko neɗɗo o jiɗɗa hoynude wona abdul karim ko maccuɗo Allah abdul quddus ko maccuɗo Allah abdoullahi ko maccuɗo Allah tan mbiɗamo abdul malik maccuɗo jawdi walla mbiɗamo abdul ursi an yiɗi maaro an wona abdoullahi poɗɗa wiyde poɗɗa ko abdul ursi ay ko hoynude wona jiɗɗa ko hoynude mo kam gonɗa e hoynude abdul fulusi an wona abdul quddus poɗɗa wiyede an mbaɗa idde kalis ni poɗɗa wiyde ko abdul fulusi o wi hay ɗum ko jartodingol jaaɗo ha wiya abdoullah ha wiya abdul quddus an guitta ɗon inde Allah nde mbatta ɗon inde wonde neɗɗo e rento fo o jaɓata ɗum han kay fijirde ala ko soobe tan ay fa yu'abbiru faccira adda'i noddowo mo nodda maccuɗo Allah o faccirira ismallahi fa yughayyiru kay wona fa yughayyiru o wayla fa yughayyiru da'i ismallahi abdou o waylani kono wayli inde Allah nde abdul quddus o wi abdul fulus abdul karim o wi on abdul urzi walla abdul lugmati maccuɗo longue eyi anke wona abdoullah poɗɗa wiide ɗe longue ko abdul lugmati poɗɗa wiyeede andi ko iɗi ko ustude o ɗo ko Allah woni ustude wona ko fijirte fa yughayyiru da'i ismallahi istisharan o wayla inde Allah nde ɗo wonno quddus ɗo wiya ɗum fulus ɗo wonno karimi ɗo wiya ɗum maalu taw istisharan ko hoynude famɗinde lil abdi maccuɗo o alhaji ali fa innahu bi mujarradi taghyirihi mujarradu waydude mo inde Allah nde fakat tahawana o hoyni on
tewa man tahaɓano on mo hoyni fi janibil aliyi e banggue Allah towɗo almutaali ceniɗo o fagadir tadda o wi o jartodini nde ko hunde fof o rentete to konnguɗi e to golle ceerno wi kama huwa ayno sifa alhaji ali oɗo no wajortono ni e wiide konngol dawna sababu neɗɗo jartuden e gollal ceerno wi kama huwa madhabu seyidina wa cheikhina ko ɗum wonno laawol kohowo men ceerno men ahmad abni mouhammadin attijani cheikh tidiani no ko ni wurdirno e almuɓe mum ko ni o wajortono almuɓe makko no alhaji ali ni no alhaji ali sifori ɗo ni o ñemtini ko ceerno makko cheikh tidiani ceerno wi saganallahu yo allah yarnu en min faydihi e wanjande cheikh tidiani e maayo cheikh tidiani yo allah yarnu en toon bi adami e ɓurguel mawnude al awani jendukaji ɗi ɓurɗo mawnude o so beñuwar so barigal yo yarneɗo gueɗugal ɓurguel mawnude wata won kasel atade wata won pollode de yo ƴeewe gendugel ɓurguel mawnude allah ñaɗɗana en e maayo cheikh tidiani yarna en ko ɗum ceerno dubiɗo o wi wa kamani daa lil makhluqi o wi kadi alhaji adine wiyanno kala mo nodditani tagaɗo ma huwa muhtasun bil khaliqi ko herani tagu ko herani Allah o waɗan ɗum tagaɗo milliardaire tan hokkuma ɗo oto hokkuma ɗo million ŋaji wallahi tan kala konnguɗi ɓurtuɗi andina waɗa nana ɗo konnguɗi neɗɗo no haala konnguɗi e o te ɗin konnguɗi ko Allah heraniɗi an kay ka bawɗo an kay ka kattanɗo an kay ala ko donkuɗa an kay ko yayide hunde tan ko Allah herani o nodditanir mo fawan ɗum tagaɗo Allah Allah jaali ɗum ko jartudingol wa kama ni daa lil makhluqi ma huwa muhtasun bil khaliqi min al af'ali alhaji ali wa zatul aliyatu zati towkiki al muqaddasatu zati sennaki woni zati Allah al munazzahatu zati Allah sennaki labki an kulli naqais ga kala gede gusside ay kin zati Allah tastankifu eki ɓurno zati Allah na ɓurni watagaru na hira te ko Allah herori ko a waɗani ɗum goɗɗo koye paama zati Allah no hira de ponnoɗa ko ruttude ɗum e zati Allah guittuɗa ɗum tan pawanɗa ɗum tagaɗo aɗa wiya tagaɗo kala hunde no wawi kaala e makko ha heɓa fondodemo e Allah Allah jaali wi rento saabi zati Allah ki eki hira zati Allah no ɓurni ko kalta ɗon e on ɗon jeeyaɗo Allah watagaru zati Allah no hira an yunsaba li gayriha nde askitinte e tana zati Allah ma huwa min khasaisiha ko ganduɗa ko zati Allah herani ɗum ceerno wi wa haada ɗum ɗo noon wal iyasu billahi ceerno wi moolare Allah ceerno wi amrun ay ɗum ɗo ceerno wi amrun ko alhaali e gariqa fihi no jooli hen kasirum min al khalaiq ko heewi e tagoje no jooli hen no mboomi hen wala jeeri haalata ɗo ko jartodingol to konnguɗi e golle ceerno wi ko heewi boomima hen ceerno wi fala yasalu alhaji ali serata yuwaddihu omo feññina juz'iyati gueɗe hada al mawdu'i nde ɗo lelnade ngoɗo yeeso ngo kalten no wajorto ni omo feññina détail juz'iyat woni par détail par gotel gotel hatta yuhaqqiqahu ha yenane ɗum man hadara on tawaɗo tawnuɗo keɗiɗo yenane yetto ɓerde makko anda o ko haalɗo ko gonga Allah wa yubayyina lissami'ina o feññinana heeɗiɓe ɓe kanko alhaji ali heeɗiɓe mum ɓe waaju o feññinana ɓe anwa leƴƴi al kufri wa shirki o ɓe keferagal ne heewi façon ngaji ne heewi leƴƴi shirku billahi ne heewi façon ngaji o feññina noon min hajarin wa kattanin wa ramadin wa narin wa kulli sanamin wa hawa nafsin fof ko leƴƴi keferagal ko leƴƴi shirku min hajarin gila e kaaƴe biccugol ceede en fof ko leƴƴi shirku keferagal wa kattani wiro harle piɓol wadde piɓe en sagani to mouhammadou walani to mouhammadou wona ko no ɓe mbiyata cikka mbiyata ko salali mouhammadou walali mouhammadou wona no ɓe mbiyata de salali mouhammadou walali mouhammadou ɓe mbiyata ko sagani to mouhammadou walani to mouhammadou ɗum ko jaam sa yi noon mbiya ala ɓe mbi ko salali mouhammadou walali mouhammadou ko sagani to mouhammadou walani to mouhammadou
wona jom waɗi hoore mum Allah saŋani toon walani toon ko min tan ko min jogui gandal ngal mboɗo moccaɓe tottuma piɓol ngol oyo fof ko sirku fof ko keferagal alhaji ali na salino ceede omo sali piɓe waramadin wanarin e kala ko faati e ndondi e kala ko faati e jeygol gueɗe batteɗe hen ko faati e sirku ko laaɓani fof mo findiranno yimɓe wa kulli sanamin e kala sanam no sifori wa haɓa nafsin e belaɗo fittanu fof ko e leƴƴi keferagal belaɗo fittanu sanam en ceede en piɓi en fof ko e leƴƴi sirku leƴƴi keferagal waye ɓuuɗo mo wiyatno huwa ay bon belaɗo fittanu ay belaɗo ko mbaɗɗen bonde puyɗe ko akbaruha kañƴi fof ɗum ɓuuri bonde on ɓuuri mawnude sabi sa rewi belaɗo fittanu tan belaɗo tan mbiɗa ko belaɗo fittanu kañum nannayi to ma e wiccanede ceede nannoyma e haɓɓanede piɓi nannema anan tawi wonde kaari ko gollowo kono jogui ko jalang wonano wiye noon kaari ko jalang jogui belaɗo fittanu nawma to jalang makko to oyo belaɗo fittanu noon o woni bone o on namnutuma e keddiɗɗi fof on ɓuuri mawnude wa yubayyinu alhaji ali feññina ma atada kullu jinsin minha wa kullu buqatin wa ardin kala leñol e kala leydi e kala dinguiral aadaji mumen ko jaari ɓe jaari ko piɓi ɓe jaari ko ceede ɓe jaari ko jalangeji ɓe jaari ko naggam e naggam o fof o haala oye ndentoɗe noon mbiɗo waajo on ndentoɗe piɓi ndentoɗe ceede ndentoɗe naggam o ndentoɗe naggam o nokku naggam wuro naggam ɗum no waɗe toon oɗon almuɓamɓe mi rentini on ndentoɗe belaɗo pittali ndentoɗe kala hen leñol e kala hen dinguiral e kala hen leydi e worɓe fof ko gadori fof o haala ala fof ko woppa andi de kam o noddi e peewal o rentini o jertini wa yufhimu on saha kadi noon o fammina wona o haali kala leñol e kala dinguiral e kala leydi worɓe fof ko gadori caggal ɗum kadi o fammina wa yufhimu o fammina ma akhadahu lmuslimuna min zalik julɓe ko ƴefti hen biyeteɗo ko julɗo holko ƴefti hen wa amilu maahum amalan wahidan e ko julɓe ɓe gollidi e maɓɓe gollal gotal ma amu bayanatil itiqadati te noon piblana certi a mbiɗa ka julɗo piɓɗa ko Allah i joni mbiya aɗa yahata ceede aɗa yaha piɓol sa gaani to mouhammadou wallani to mouhammadou te piɓɗa ko Allah o haala o wiya hay julɓe way julɓe de no jahana toon te keferagal kefere fonno andirede ɗum shirku billahi fof gueɗe hefereɓe oy kono jiiya julɓe gabboyɗen ken te piɓɗo ɗe jiida o waajo o rentina ceerno wi hatta yam huwa ha o momta kanko alhaji ali hadihi l abadil ɗeɗo meranteje o haala ha o yaltina ɗum e haqqillaji yimɓe fof no mbimami ni keɗiɗo no haale tawi wona ceerno haalata alhaji ali mbiyatan ko ceerno mawɗo sifeteɗo en jii ceerno haɓortuno aade bida no haɓortuno ɗeɗo gueɗe en jiino hayso adino ñagotono duwaw sono haɓɓi piɗol junngo makko waɗatno taƴano piɓol ngol walla mbaɗi e daande piɓi kanko hoorema ko taƴanno piɓɓi ɗi kanko ceerno yo gila e jawe en kotono en gorko waɗata ɗum hatta yamhuwa hadihi l abadila o waajo kisa ha o momta ɗeɗo meranteje o momtira ɗum bi haalihi e alhaali makko sifa makko wa maqaadihi e konngol makko kanko seydil hajji ali radiallahu taala anhuma ceerno wi wa yahuddu omo hirjinanno alal imani bil qadari gonɗinde hoddiro mo hirjinanno yimɓe yo gonɗin hoddiro neɗɗo e jaɓa hoddiro kono dillani fof jaha e dabotoɗo dillani fof jaha e biɗejo elle ma taw Allah wawa Allah hoddirta e barafi gonduɗa ko Allah jippine ma ko hoddiro Allah musalla gonduɗa ko Allah jippi caɗele ɗe ko Allah jippini sa jaɓi Allah tan a ruttima e Allah huncanma non ɗum ko haalnanno ɗo joni sabi sa jaɓani tan mbaɗɗa Allah ko donkuɗo ko gonduɗa ko Allah wawa huncandema ɗum ko ma jaha e bilejo o tan ayi a waɗi Allah ko donkuɗo a shirki a jartodini neɗɗo yo gonɗino jaɓa hoddiro Allah o wayi ɗum no ko hayrihi wa sharrihi hoddiro ngo saha no ara taw no hawranma taw no weeli saha no ara taw welani fof jaɓ tan ko hoddiro
hulwihi wa murrihi ko moƴƴi heen ko boɗi heen ko weɗi heen ko haaɗi heen fof ko hoddiro Allah ceerno wi wa hada masrahu ko ɗo noon wonata wellitorde kalamihi haala makko ay ko ɗon fuɗɗorto kala mo waajo ko ɗon taw fuɗɗorto neɗɗo e jaɓa hoddiro Allah ko moƴƴi heen e ko boni heen ko weli heen e ko metti heen fof jaɓ ummi koto Allah nden mbawata ruttade e Allah taw ko goonga e goonga jiya Allah huñcanma caɗele ɗe moƴƴireji ɗi o ɓeydanma kono sa wiyama ŋeek tan a dogani bileejo ala a jaɓani Allah ɗum ko jartudingol ko noon ata jiyaali haaliranno ko ɗo haala makko wellittono wama qarri lisani hi ɗemngal makko kadi ko heen tan ñiiɓat yimɓe jaɓa hoddiro Allah ceerno wi yabqa ɗuula majlisihi ɗuula majlisihi majlis makko batu makko gila fuɗɗode haa batu o saako yajuulu fi hada al majra taw koye ɗum ɗo tan o haala sahaa o jooɗo batu ngu haa saako o haalta ko hoddiro Allah neɗɗo e jaɓa hoddiro Allah neɗɗo e jaɓa hoddiro Allah neɗɗo e jaɓa hoddiro Allah taw koye ɗum tan o haala batu o daɗɗo haa batu o saako waya ɓuuɗo o wiya ma ata alal mumini ma atahu min an naqsi illa qadra naqsihi min al imani bil qadri ayi e waajude o daɗɗa batu o haa batu o saako o wiya neɗɗo juulɗo mbiɗo ko juulɗo alaa fof ustaare hemde mo so wonaa fodde ko usti gonɗinde mo hoddiro Allah kala no ustire ɓernde makko jabde hoddiro Allah ko noon geɗe makko gussorto cellal makko usto arsiga makko usto barke makko usto ɗum fof koye waajuji he jeeno ma ata alal mumini kanko Allah jeyaali o wiye juulɗo arata e makko heɓatamo ma atahu minan naqsi kala ko are makko e ustare to barke to arsigue to cellal illa qadra naqsihi so wona fodde ustudemo minal imani bil qadari o usti gonɗinde hoddiro Allah haɗo usti ɗum Allah usta arsigue makko usta barke makko usta cellal makko ceerno wi wa yastahriju min hada e ɗum ɗo noon jeeya o yaltina heen nafa isa gonniɗi aɗa ibari facciro taw facciroji gonniɗi jooɗɗi cinkiɗi belɗi darata belɗi heɗade fa tafhamu min ha an keɗiɗo paama heen haqaiqa haqiqaji galibil umur ko jaali e feekuji ko ɗon jananteɗa ɗum e haala Allah jeeyani taw noon a rewino e ko heewi a rewino ko heewi a janngino ko heewi kono sa heɗimomo ko ɗon dañata haqiqa omo haala ɗo haala mawka e seydil hajji aali kanko ceerno faama noon haala mawka kaɗo ko jogorɗen haalde ka omo haali alhaji aali ko ɓuri ɗum mawnude neɗɗo e deftere he ɗum kadi omo haali ko ɓuri ɗum mawnude ɗum kadi nawanno e deftere e ɗum yo itti hade yimɓe ɓe mboorede hade yimɓe ɓe fergitade sabi deftere nde hade mo muuloyeede o wino ko eɗe jangge ɓe defti heen kamɓe fof ɗum nde ko laabi tati o jangganade hade mayre muuloyeede ceerno Tidiane Fass janngari mo haa gasi ceerno Aliou Baro janngari mo de haa gasi ceerno Bachir mal Hadji Ali janngari mo woodi heen ko usti o wi ɗum ɗo ko kaamiɗo Hadji Ali ɗiɗo haalaji no way jogaade doole ni ma won keɗo yiiɗo ɗum wona sababu nargol joomum jayngol jahannama waɗi ɗum yo joñi nan toon to zawiya Baba Bachiru to omo windi toon wonde ɗum ɗo ko haala ceerno wonno o wi kaɗo e itti haade juulɓe dañde heen fergitere te noon ko kalten ɗo joni ko no wayi mawnude ni wonko haade ko ɓuri ɗum mawnude ɗum ko ɓuri ɗum ko haalno ko ɓuri ɗum mawnude ɗum joña ko baŋnge ceerno wi wona ɗo jiime deftere he o wi hatta la yamnaka ɗulul ba'i fil ilmi an tuqirra lahu bisabqi in kunta min ahli tawfiqi wa taslimi subhanallahi alazim alhakim la yusalu amma yafalu yakhluqu ma la ta'lamu la yusta'zamu shay'un min minanihi alima kulla shay'in qabla khalqihi wa qadarihi fajaa ala taqdirihi wana haaldima waaju alhaji ali ceerno wi hatta la yamnaka ha wana haɗatama ɗulul baa'i juutde ñayi fil ilmi e gandal ɗum ɗo wiyete ñayi woni darde neɗɗo sa fotti juuɗe ma ɗiɗi sa fondi hen ɓoggol a fondi e darde ma fotat rip ɗum wiyete ñayi ñayi ma no juute e gandal fannuji ɗi fof a moɗi
ala fof ka janngade defte ala fof ka annda o wi ɗum haɗatama an to irrata hunde irrantoɗa alhaji ali bi sabi e dadde kanko daɗi fof ceerno wi ɗum nani te ceerno ko gandu janggi defte ɗe fof wadde ko hoore makko o haalda kanko wadde Allah wallimo o jaɓi o wi goɗɗo nde mbaɗono am jannguɗo fannuji pop so heeɗima alhaji ali o yo irrantomo bi sabi e dadde yimɓe zamanu makko ay oɗo bi sabɓi ko ɗum waɗi o addi jimol haruna rachidu ngol e ngol e deftere he hello temedere capanɗe jeegom e nayyi jimol ngol nan toon 164 jimol ngol nan toon o wi ko haruna rachid haali alhaji ali koko gonga haruna rachid wimo jarayta man asartahum fa sabaktahum bi ilmin wa hilmin min fasihin wa ajami ceerno dallinoringol e ngol toon ayi ɓaygol ɗon de eyo haruna rachid yimi ceerno addigol deftere dallinori haruna rachid wima alhaji ali wa jarayta a dogdi a waddi course man asartahum asru wona asru woni zamanu man asartahum ɓe kawruɗa zamanu mbadduɗa e maɓɓe course wa jarayta man asartahum fa sabaktahum daɗɗaɓe ne mbaddu ɗon course ko an daɗi daɗɗaɓe bi ilmin wa hilmin to gandal e to muñal an daɗi ɓe gandal an daɗi ɓe muñal o wi ɗum nomi ittitinani min fasihin arabe wa ajami e ko wona arabe fof kala mo kawruɗa zamanu arabe o mo wona arabe o fof ko an daɗi ceerno windigol toon ko haruna rachid yimi ceerno addigol toon ceerno kadi haali ɗum ɗonani ceerno wi kala ko juutɗa ñayi e gandal tawi ka malaɗo oy ɗum haɗatama an to irranoɗamo bi sabqi kanko daɗi holko ceerno fawi hen o wi ko in kunta sa laatima min ahli tawfiqi ko yimɓe hawridineɓe taade kay Allah na hawridinma e peewal wat taslimi tawi jeeɗa ko e yimɓe jabbilaniɓe jaɓɓe ko Allah ñaawi ta tan ko hen jeeɗa kawridinaɗo e peewal mo ɓerde mum fewna jaɓɗo golle Allah a irrantomo kanko daɗi ceerno wi ɗon holko ceerno rawɗi hen o wi subhanallahi al azim senade wodani Allah mawɗo alhakimi Allah ñeñƴuɗo e golle mum o wi Allah la yusalu Allah wultintaki amma yafal Allah hokki ɗum ɗo alhaji ali hol gultinowom Allah holko dokkanɗam alhaji ali hol gultinowom o wi ko Allah hokkimo te Allah wultintaki sa woni kawridinaɗo a woni neɗɗo taslim jaɓɗo ko Allah waɗi a irrantomo bi sabɓi e dadde ceerno wi noon ko ɗum waɗi o wi wona kalanɗen ko affaire wajuji ɗi affaire wajuji ɗi kalano ɗe ɗum waɗi nde mañata fono ari o wi mañata fono tardi haade nanguitaki wajuji alhaji ali mañata fono tardi o wi ha mino ceerno nouru sall na wurduno e alhaji ali haade kañum ko bindowo ha mino ɓe gurduno taw windi wajuji ɗi fof ceerno ibrahima diallo wimo mañata fono ko an tardani minen miɗen jiima miɗen keɗoma minen mañata fono tardanani min ko an pamannoɗo ko alhaji ali haalata ko an ɗum tardani wona minen ƴeew noon no gandirɗen ceerno ni e ko keɗotoɗen e ceerno ko so haali ɗum ɗo e neɗɗo ko hunde mawde ceerno wi senade wodani Allah mbaɗowo ko wela te hay goto wultintamo kanko kiɗum alhaji ali la yusalu amma yafalu ceerno wi Allah yahlugu Allah no taga ma la ta'lamu wonko won toon ka anda ɗum Allah no taga ɗum no waɗan ɗum jiyaɓe muɗum o wi la yusazamu mawɗintaki koy shay'un hay hunde min minanihi wata yimi ɓurtini wata yi Mouhammad Saïdou ɓurtini ko haali ɗo ko eyyi hay hunde mawɗintaki min minanihi nemaji Allah kala ko mawni wonko ɓurɗum mawnude la yusta'zam shay'un min minani kanko Allah alima o andi kulla shay'in kala hunde qabla khalqihi ko adinde o tagar hunde omo andi wa qadarihi ko adinde o hoddirta hunde omo andi hunde wadde faja jiya hunde ara ala tagdirihi no hoddirirno ni sabi mo anduno gila adan wadde so nehirini so formirini alhaji ali hokki ɗum omo anduno o ko kanduɗo hen ceerno wiwa kasiran ne heewi ma tahaddasu ma'ahu ko jewtimi alhaji ali yon ko ceerno haalata
jewte hakkude mabɓe jewte hakkude makko e alhaji ali fa kathiran ko heewi no heewi ma tahaddasu ma'ahu ne jewtiɗ me alhaji ali fi amrin min umuri dini taw ko min jewti ko koko faati e diine fa yubayyinu li o feññinanami tawa tan ceerno ɗum wiyata wonde kaarina saggitami alhaji ali feññinanami fi zalika e ɗum komin jewtanno e diine o feññinana kam hen ilalan ellaji wa asbaban e sababuji taw ko jumla ko faati e diine o wayi ɗum ɗo ko ɗum woni ella mum ko ɗum woni sababu mum ay ngal ɗo damal janga ngal e sharia ko ni ñaawiri ella o ko ɗum woni ella ha sharia ñaawiri ni sababu o ko ɗum ceerno o feññinana kam ellaji ɗi o feññinanami sababuji ɗi ceerno wi on sahaa noon fa yuntiju li yencinanami aqli haqqillam onon woni e zuude ko haalantami ko haqqillam yencinanami kono ko bi barakati ay ceerno wi ko barke mo fahamatihi wa fatihi li barke pammingol makko e am ko fammintami ko e on barke haqqillam o yencinami faama ndeke ɗum ɗo ko janngunomi ko ɗum woni ella o ko ɗum woni sababu barke pammingol makko e am wa fathihi li e uddirandemi zalikal baba ngal ɗon damal o uddita hen ilala ellaji ahkamin ñaawooje kasiratin kewɗe ñaawooje kewɗe ko ɗum woni ellaji ɗi sa yi sariyankoɓe sharia ñaawiri ni ko ɗum woni ella o wa asbaba ha e sababuji ɗi ko ɗum woni sababu ha ñaawirani wa fahama ha o wiya ko ɗum ɗo hade ko woni ko faama hen naggam o ko ɗum woni ella o ko ɗum woni sababu o ko ɗum ɗo faama hen ceerno wi heewi komin jewtidi min amri min umuri dini o wattami e laawol ko wayni ceerno wi on sahaa noon fa yaqwa sembina fikri miijam ceerno haalata de miijam ngo sembina fi misli tilkal abwabi e yeru ɗen ɗon dame miijam ngo sembina heen nde wonno o haalni kam ellaji ɗi o haalni kam sababuji ɗi o haalni kam ko faama heen ko ceerno wi fa udriku mi heɓta kasiran ko heewi min tilkal umuri e ɗin ɗon feekuuji mi heɓɓito mi heɓta ma alimtu ay ceerno no yankino oy ma alimtu fi nafsi e ceernon ko gandumi e hooram mi Mouhammad Seydi minal baladati e muddirgol ko gandirmi e hooram muddirgol wa galabati nisyani e jartagol jejji mboɗo yaawi ɓordede komi muddo wa adamin itiqani kadi ko janggano ko ɗiggani ande ko yankinare o haaldata ɗum ɗo ko jankiniɗo haaldata ni min fof andude hooram muddirgol e ɓordede e wasde ñeññude fa yaqwa fikri caggal nde men kaldi miijam ngo semba o wi on saha fa a kurru ceerno wi mi guusa basirati wona basari de wona yitere nde de o wi ko basirati wona ko jiiɗe ɓerdam nde fawi heen mo jogori yejjinde wona han kadi ko ɓerdam nde wonata e ɗaaliyade wonata e janngude ko haalnantami ko wona nde ɗo yitere fa a kurru mi guusa mi fawa basirati jiiɗe ɓernde am fi zalika e ko wattimi e laawol ko wa alamu on sahaa noon mi annda anna hada min barakati ɗum ɗo ko e barke alhaji ali dañirmi ɗum ɗo wona haala mawka te wonko ɓuri ɗum mawnude mbiyam nan yeeso ɗum ko woni yeeso ko wonko ɓuri ɗum mawnude ceerno huuli accuɗuma deftere o wiye itti te kadi ko goonga sabi ɗum ɗo joni ko kalɗen ɗo joni ko wonɗo kalnomi ɗum e misal e darsu maqama te kadi ndewmi koye ƴiyata hen rewori ɗo ni moɗo darsina darsu maqamatil hariri moɗo haala ceerno no jaɓiri ko alhaji ali ko kalmi ɗum ɗo no yaara hadi tan darsu maqama o jooji ɗi cari jeehi haa ɗi jottoyi e groupe gooto on groupe moɓe jotti e mum o ɓe goni e waddude hon jab jabti eɓe gusta eɓe janna wonde ceerno haalani ɗum mi ittani mi deftere ko konnguli ɗi pefiɗi ɓe mboɗo haala joni kay nani haa ɓe neldi kam audio ji ɗi woni nelɗo audio ji ɗi wiyande ɓeɗo de kam ko haalama kalata ɗo te audio ji ɗi mi leeli lirde ɗi ha woni yontere nelduɗo kam o wi kam ko audio ji neldumami ɗi a liiri ɗi wimi ala o wi kam lirde
o ko kaari e kaari kalata ɗon ko ande ɓe goni e yennude ɓe mbi wonde aɗa ɓurtina aɗa wonde ceerno moɗon ne jaaɓi alhaji ali ni eni ni eni ni keɗimi tawi ko gonga ko haali ko min ɓe jaaboto sabi ko darsu o même ko kalatoɓe darsu he ko ɗum ɓe gonno e wadde jaɓ jabti i andi ɗum joni wayi noon kiba noon ɗuma ko ceerno wiɗo itte ko ɗum so heddinoma halkat hewɓe hewɓe kala koto yimɓeɓe ndentaki ceerno wiwa alamu mi anda anna hada wonde ɗum ɗo min barakatihi ko e barke seydi el hadji ali walhamdulillahi ala zalika mi yetti allah noon e ɗum mi yetti allah kadi wa ala gayrihi e ko wona ɗum ko hakkude men hadji ali ko mi yetti hen allah mi yetti allah e ko wona ɗum kadi ne heewi ko allah yettirte minan ni'ami e nemaji allah waɗani kam nemaji kewɗi min mouhammad sayid kanƴi fof mi yettiriɗi allah mi haaɗani ɗon noon mi gaynani noon ceerno wi wa asaluhu mbaɗa ñaago allah almasida ɓeydanede min fadlihi paama noon ceerno kala mo nangi noon e seereɓe makko ɓe cikkatama to ko on tan ko nanɗa o haalɗo hadji ali ko ɓuri ɗum omo haale ceerno hamme baba talla ko ɓuri ɗum omo haalɗo ceerno ahmad baro ɗum noon ko fimde wayata noon ko ma mbaya noon e seereɓe ma gona almuɗo nde naftoroɗa sabi so joni omo caadi ɗo so naati ɗo alhaji ali jinnaɓe ne kaala o haala o haala o haala o haala o haala ha ɓoye o darto o wi fof noon dañirmi ɗum ko sabi waare leɗɗe nde tennannomi ceerno hamme baba talla o wi ay nden waare ko nden nde hollimi ceerno ahmad baro nden waare leɗɗe ko nden hollodirmi e seydal hadji ali ndeke sababu o fof ko ceerno hamme baba talla o wi nde waare nde tenmi ɗum nde pukkumi waare nde pottinmi e ceerno hamme jite jiimi yeeso makko ngo no wayi dabde no wayi weltade no yettori ɓerdam nde ni nden waare ha joni yaata yeeso te nden waare wona en jii hannde ko camion ngaji e beenuji o wi nden waare de mi yewaki nden waare ndeke barke yawnaki nden waare hollodirimi e alhaji ali ko nden waare hollodirimi e ceerno ahmad baro ceerno ko ni wayi e seere mum ɓe fof radiyallahu taala anhum jami'an اللهم صل على سيدنا محمد وسلم فاتحة صلاة الفاتحة صلاة الفاتحة لله رب العالمين يلا جبل ما شاء الله سيدنا عثمان